rimi inde Allah joom yurmede hewde aduna huppudinde hewde herinde to laakara lamɗo ñalawma daran tagɗo kala kala taganɗo men annabi men cuɓaɗo ɓurɗo ɓurnaɗo tottade nelal timmini ngakkani koddo annabaɓe koddo ɓurnaɗo windere en calmini ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe wimi mbimi wimami ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe haaloɓe pulare nanoɓe pulare weltortoɓe pulare on calminama on juurama en nata yimre men pular ɓe mbiɗen holimin komi pullodimo e konngol mum komi pullo daraniɗo leñol mum jannguɗo jannginowo pular ɗemgal mum bitto gande keeɗo winda e ɗemgal mum daraniɗo pulago e kuuɓal mum mi erimo ɓiɓɓe fulɓe keewal mum moni kala yo ar janga pular ɗemgal mum holimin min garɗo aduna e jillu mum keɓorɗe gurdam sertude mum wadde diine am mbeɗa foti sellinde ɗum haala Allah e sunna nelaɗo mi ɗofto ɗum moni kala noon e ɗum waɗɗi ɗum min mi fotani aduna rewde aduna e belɗi mum ha mi yejjita gonka leñulam e diine mum Allahu goto woni joomi am ko annabi Mustafa woni cuɓaɗo am ko Cheikh Tidiane woni ceerno e laabi diine am so yiɗi waasa ni welde keɗiɗo am yo wuur sello ɓamtoto martaba kala giɗo am nusko lesɗa ñawna kala gaño am amin ya ko Allah yiɗi nelaɗo am yimre pullo boɗaɗo ba gorko mo deeguey ma mbiya Kalidou Adama Ba mi weltini kala ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe